e golle baade non yeru tan joni so tawi an yere e der ko anda to bangi nema neddo so tawi wadi hectare maro ko jasi jasi ko fo am dañi en fur dañi hen tonuji nay wala tonuji tari wala ko burdum tawi an dañi aw ton goro wala fecter ton dum ko furti ko njenjudi li timman dum ko furti ko dum do en wana hunde han kadi kabirde padde wonde do nena taama do ko ayno machine ay taama do tiyoji taama do ne ko nande ne ko dum do nena ko sedan fagal wonde ko wiyano e awad ko awadi dum non a dana joomum rokede ndi don leyd hankadi wonti be mbaadi ngasni mbaadi ngasni dum non joomum nawawi don commission o wala dum yo wadan dum non anama sedan fagal ni hankadi kadi den wawi nanmut fere no hebri ko wiyete jeyi tigirijo ko wiyete titre foncier ko dum non namdo dum don heda titre foncier hankadi sa yidi dum leydi ko andi min jeyirda kadi no neddo jeel mum no ina sifaro fo walla ko wela wadde jeel mum fo kadi aɗa jogui haqqi on wadde ngal ɗum ɗum noon sa yiɗi ko noon jeeyi leydi kam hono dawal ɗi manɗon kanti wawidi yeyde wawidi rokkirde wawidi luɓrude exacte nandi hen ɗum ɗo kam ɓuuri teskinde e ko faare affaire dokkirgol fandugal mum joni noon so tawi en ɓenni ɗon en jaɓani hono luure peñoje e hakkude poɗodire e nder leydi ɗum kam ini heewi ina gasa ɗi hannde tawa ɓurɗo wawde luurdede to banggue jeeyi leydi ko laamu tawde woni laamu ko kañum happi walla kam wi fawi jumma mum e yogay e leyɗele e nder leydi heewi wonde kañum ji en keeɓino haalde mbiɗen hayso tawi e nder sari o laamu ne heptinanno yimɓe haqqe jogade jeeyi mumen jeeyi keerima ɗum koto banggue fimde to kono to banggue tabitino to way tan kono laamu koko yeddiri yimɓe ni wonko jeeyi way tan kono jiɗɗo wiide joni kam jeeyi foof joni foof kam jeeyi ɗum kam ɓuuri mantinde saabu ɗum ko ɗum jeeya e luure ɓurɗe mantinde hannde peñɗe e nder leydi ɗum ko hunde teskinde joni noon wonti laamu so ari tawi neɗɗo e leydi tawi on neɗɗo o ala kayitaji o ala kadi ko dallinire kanko jogi jeeyi leydi ni ne wayno laamu jogi haqqe riwde ɗum e leydi ni noppiddendi noppiddendi ko ɗum ni woni ko jiiɗen joni ko waddete hayni sarɗiji ɗi laamu haalno ko feeño e nder sari o ko wiyeede wonde hayso joomum alaani kayit tawama e dow leydi he kono hollira walla kono mantina ndiɗo leydi kam won joguinoɗo ɗum won gollotonoɗo ɗum ɗum ne wawi wonde dalil walla seeda fagal wonde ndi leydi ko joomum jeeyi o jeeya kono ko teskiɗen kadi ko ɗum ɗon en hormaka holko waɗi mi wiide ɗum hormaka en dokkiɗo en e yewtere men ɓendude nde yeruji kewɗi ko ɗum wayi kono joni tan eɗen mbawi rokkude tan yeruji ɓurɗi mantinde kadi haala mumen o saahani ko kañum woni e nder irtie nder irti hande yeru joni sa ƴetti hono hande luural peyngal toon to Darel Barka e nder leydi diwan brak noon leydi ndiyandi toon enne wonde ina anni rokkirede mataw ko arabe ragifi eyyi on ragi mataw ko homme d' affaire ko caggal leydi o gollotoɓe ko fate ɗumnaji ne heewi hectare uji ɗi ko yiiɗi totteɗe ɗon ko ko feeñani yimɓe kam ko mataw ni diwi tan ni ɗon hen neɗɗo Darel Barka ɗum ne yeehi ha ko ɓuuri ɗum mataw ɗum ɗon soa fuccitaɗ tawta kono ɗum ɗon kam lan ɗon wiyoɓe ni wondine ya e diwan boutilimité ala koko yajji par ce que so hunde wiyama hedde 30,000 hectare o 30,000 hectare ɗum ko hunde yajji joni noon laamu noddi ɓen wi wonde ina totta ɗumen leydi no liggo kono noon ndiɗo leydi no koni jeyani koni jeyandi ete no jogui dalillaji hande hayso tawi joomumen jaltinani kayitaji woni hen ni jaltini kayitaji woni hen ni ne jogui kayitaji way kono laamu ko jiɗɗo yeddirade ɗin kayitaji ɗon kadi mi ɓurtan ɗon seeɗa aɗani e nder ko kalnen en mbino
wonde sariya o wi kala jeyi kebranoɗo e sariya ɗum woni indépendance woni capanɗe jeegom temedere e capanɗere jeenayyi août on jeyi ha joni ina heptina hayso tawi noon rokka ɗum ko leƴƴi walla ko nandi hen ko ɗum addani par exemple won ardiɓe leƴƴi to banggue tribuji ne keptinana ɗum ha joni sabu ɗum sariya o nde yaltande haali ɗum yiɓeɗon rokkiranoɓe leydi e on saaha ne heptindi leydi kono noon probléme o loppitaka ndi loppitaka ala aɓe keptinana jeeyal ngal ndi loppitaka e mumen kono noon woni caɗele ɗe koto banggue dande mayro won waaɓe noon won joguinoɓe toon ene leydi ne dokkira leydi e on sifa tawa ko ardiɓe canton aji walla ardiɓe woni diwanuji walla ko nandi hen walla guure kañumen ne joguino ɗin kayitaji kono noon ne wayno laamu yiiɗi ko yeddikade ɗin wi ko ɗin gona falaba ɗum kam aɗa andi wona hunde rewde lawol ma woni sari o fawrowo yimɓe foof tan walla sari o kono wona sariya mo wasa wadde keeƴo eyyi waɗa keeƴo ɗum ɗon ene woni caɗele goɗɗe so woni ɓe keptini ɗum yooɓe keptinani yimɓe foof ɗum noon so woni dande maayo walla soɗo kono noon maaraw waɗi ɗum ko leyɗele dande maayo ɗe ɓuuri jogade martaba jeri quoi ɗum ɓuuri jogade wawde jeeyatee ko nandi hen tawa leyɗele goɗɗe ɗe bon ɗum tawa waɗani jomumen no fewi e oɗo saaha ko ɗeɗo leyɗele ɓe cokki ɗum ɓeydini ɗum foof e wade noon kam sariya mo lelnuɗa foran ɗum yaɓɓude poɗɗa tan ko hormade kono noon gaga ɗum ɗon ni e oɗon diwan hande surtout par exemple ɗo e saraji daril barka ɗi guese mbiyaɗe nde tete ɗe ko guese waalo yoga hen guese waalo guese ɗe ko demernoɗe saabu ɗum ko maraw woni hen ko rowani tan goni ko ndemaka saabu ilani kono rowan nde won wiɓe wonɗo garata e guese aɗa tawa hen galleji ne daari aɗa tawa hen hay gawƴe coñoɗon ɗe rowan nde ne daari ɗon aɗan ɗum ɗo kam seedan fagal ɓurata hollidde wonde ɗum ɗo ene kam won jogiojeyno ɗum kono noon no wayno ɗum ɗo foof ɓe mbay kono ɓe jiiɗi ko suddude hen guite mabɓe woni haajiɗo ko ɓuuri mawɗo jo koɓe keewi dallanirde ɗum ɗo wiide wonde ɗen ɗon leyɗele ɗeɓe miijoto ɗe wedde oɗo homme d' affaire saoudinaje ko wonde hay hutortoɓɓe ɓe ngala kattanɗe bawoje ɓe wawde hutorade leydi ndi ne hannirta ni hadi wawa yeccinde ne hannirta ni saabu manquede ndiyam manquede kutorɗe woni gi mbeɗo manquede ɗo mayre takatoɓe suufnude yo homme affaire uji nattu he joguiɓe kattan ɗe mbawa hutorade ɗum tawa hine wawa yencude ne wawa eyyi ayi ɗum ɗon wona dalil e ka jeeya ko goɗɗo jeeyi an ko jeyɗa hay sa wawana ɗum neɗɗo wona wawana ɗum tan aɗa loppita e juuɗe ma ɗum wawa wonde an aɗa wawi dañde ɗo oto kono a wawa kondirde mataba laamu wawa ardetaawa kondirde tan hepta oto ma ɗum wawa wonde leydine ko noon d' abord ga yiiɗa laamu ko leyɗele baaɗe noon yo ar heptinana jomumen ko kañumen jeeyi leydi ndi taw so yeewi noon ha heptini ɓeɗon ene ko kañumen jeeyi leydi ndi wiya noon leydi ndi wawa joɗorade ni ko ma ligge onoon on mbawa liggade ma woni min laamu sabam wonde laamu e ardade leydi ndi mami ar mi haalda e moon mi nandira e moon mi adda kaɓirɗe mi wallita on mi rokka on kalisaji pewnen leydi ndi liggoɗen ɗum woda ko dañɗon hen kono wurna on kono jogo ɓesbuji moon ko heddi ko laamu ƴewa naftori walla noon min e hoorame laamu mi ala ɗen kattanɗe o saaha kono mi yii yimɓe wonɓe ne jogui ɗen kattanɗe laamu ara wiya ha ndiɗo leydi de ko daril barka naɓe jeeyi ɗum yo heptin ɗum taw onon noon ummiɓe arabi sewdi to jiiɗi liggade ɓe bisimilla moon par ce que ɓeɗo henne ne jiiɗi liggade leydi moon ƴeewe joni hol nandiral ngal nandirton ha leydi ndi ligge kamɓe ɓe daña hen koɓe pooti dañde par ce que ko leydi mabɓe onon ne ko jiilotoɗon hen o ha daña ɗum kamɓe ne ɓe jiilto koɓe homme d' affaire uji homme d' affaire fo yilto ko intérêt ko golloto ko
be kaldine be nandire bade sarniji lelne ande ko non kon dum itani jeyi jomel jomel ha joni kanyum en je wala non onon leydi ko onon je joni min jidi ko so adde mon leydi kale holko woni hakke mon min jabo mon leydi di amin jidi hutraade su jomel jani jeyabe leydi mon su jomel bi ala minen min jaya leydi amin min jidi ko gollundire min dañ hen dañon hen dum don kadi no ay wonde ko dum uri woni ko faami e ngal banga donc e jiki ma dan foti wadde jogi ko jese didi ma woni jom en leydi elebe kalday omo affaire uji arde jewtude mabbe kawray mabbe e no kutar kutorgol leydi ndi hono waata halan ba hen dange be tone ala sa wallo be chorray mabbe ala min limi d'abord ko ya famata won ko adi dum fof ko yo laamu dam hepti hepti nan daral barkanaabe ndi do leydi ko leydi mon ko do fori adore taw so yeyi non ha dum lapti hagge mo nedo jogi jogi e ko fodeje ko on hagge fori tabbitine min ko min jeyi gonga mo ali gadi goddo ni yidi ligadi so laamu so goddo bismillah yaar min kalt hono ligi o yaar tawa non dum itani je ko jeyam dum non ko dum d'abord fori regle taw hono hol jey dum laaji mi tut joni non tiadele de ngoni dural ngal ari ko laamu no yaari hen ni way ko no yedditaade kambe won ko be jeyi don ay kon hiptine wonde wadde won ko be jeyi dum non firti tan ko tawde kanyum ko laamu ko wala fo no wawi wadde no wawi addude yimɓe caggal leydi no ligguina ɗumen e te ɓen so liggi ma raw so woodi ko jeynoɓe leydi ndi keɓori dañde hen ma raw ko wontude Samba Remori en ta arde ne liggine no ubriyeji ni doke salaire uji tawa salaire uji ma mbawa hay humnude gueɗe mumen so kaddisi piɗɗo jahalaɓe mumen ko ɗum woni ko fori salaire hen ko forani wonde ko ɗum ɗon hen ɗum woni ko addi ko lural ɗum woni ko addi ko lural ngal e ngal banggal ɗum noon firti ko ngal banggal laamu joni way kono yii e yeeso ngu yiɗi tabbitinde e oɗo e on diwan ko ngal ɗo damal ngal kalten ko yidde wiide so neɗɗo joɗima e leydi tawde woni leydi ndi wona kañum jeeyi ko laamu jeeyi laamu nde jogui haqqe arde itta ɗum e leydi hayso tawi ni jomum won ko wanno e leydi walla goɗɗum ko yedditade ɗum walla ittuɗum ko ɗum woni o saria ko ganduɗa ɗum ɗo henne kam ko damal ngal ganduɗa wona moƴƴungal e yimɓeɓe ɗum ina fori andede yurne e ngal banggal to banggue way tan kono ɓe jiɗi hiisade ko yimɓe gullitoɓe jeeyi leydi ndi walla joguiɓe leydi ndi joni na wayno jonde mumen ɗon wona jonde rewde lawol ko ɗum ɓe jiɗi hiisade laamu ngu ko ɗum yiɗi hiisade mbay kono e ley tawona ɗon ɓe jeeya eyyi way tan kono yimɓe arɓe na gasiri koko waɗɓe gasra tan wona hayso arae ko waɗɓe gasra tan aɗani gasra aɗani leydi ndi a jaraɓe hakkatiɓe leydi ndi leydi ndi ɗum noon eɗen gandi ɗum noon kam wona gonga ɗum noon ko e luure hande ɓurɗe feeje ma raw ko joni ɗum ari daral barka kono addimama ñanden ko ɓogge won rowane walla rowande ko ɓogge won ɗum yehima ha hedde gorgole ko nandi hen ɗum ɗo cambeen en cambeen cambeen kadi gon kadi ko yeeso wonɓo ko kewi cambeen to ko holko woni to cambeen to e faade min kam ɗo gandalam haaɗi hen no wawi tawa mi humidaki gueɗe ɗe foof kono mbeɗe faami tan ko won wonnoɓe ɗon kañumen konno ɗon kañumen puɗɗi guesa joyiti bay hono mangoje gawgo lorgol mangoje hawre événement waɗi e nder événement heɓe taccina ɓe taccinama ɓe jeehi allah andi duuɓi ɗo ɓe mbaɗi toon ɓe gooni ɓe garti ɓeɓe garti ɗo ɓe tawi leydi ɓe ndemanno ndi e leɗɗe ɗe ɓe gawnoɗe won guittano no rokka ɗum watti ɗum hutorade e watti ɗum walla wi kam ko jeeyi mum on maaraw caggal nde ɓe jeeyi kañum waɗi ko daawe mbiyaɓe ɗe laamu nde wonde riwiɓe ɗo yaltini ɗumen leydi maaraw wiyata ni ko hankkadi ala ko jeeyi ɗum itti rokkiɓe walla rokki on kadi ko ɓuuri testinde hen ko kadi ko ganduɗa ko jilɓi ɗon on ko debbo eko cumpital kabaru mumin keɓi wadde on ko debbo rokkaɗum aɗa andi kam ni so tawi a witti ɗum ma aɗum ɗeɓi seeɗa hawnade woni a ɗum ɗeɓi hawnade aɗa anni hay e nder men enen
bangé enen liji balay djel liji na sali ko debbo son gorko heewi dum jeyta eh na sali ko debbo rokkere liji wala jeere liji saka non kadi do ene wana hay debbo hal plaar wala gudum ko debbo chawar to bangé sababu ni dum kam hal tagni debbo ni kanyum ala fuk jotondir dum liji do ko debbo ita total ko on debbo non wiata hande kanyum je kanyum lurde be kambe ɓe garti nde ɓe garti nde ɓe mbiyama wonde haqqeji mabɓe fof koɓe tottere leydi mabɓe nani ɓe ɗaɓɓiɓe totta leydi mabɓe ɓe donki yoɓe keeɓ leydi mabɓe laabi ɗiɓe ndewno fof kam ala hen ko gasi guese mangoje nan ɗon so yeehi ha jibini tan mata ko debbo caɓar arata soña yaaha yeewi andi no waɗa ɓe puɗɗima ɗum habde ɓe ndewni lawol ɓe dokki yo lawol haalɗum mataw ngol ɗo lawol kamɓe ne ɓe pelliti yoɓe gar tan ɓe coña guese mabɓe kamɓe jeeno e nder ɗum noon tan ɓe mbaɗi nde ɓe mbanno noon mataw laamu neddi toon sandarme ɓe ɗum naajum gaari ɓoftiɓe kamɓe fof nawi ɓe cokoya ros e hannde ni ɗo kaldanme ma ɗo mi nani ni ɓe gaddama ɗo ɓe deferama ɗo mataw ko ñawore wonde ɗo walla ñawirde wonde ɗo nde heɓori ƴewtude gueɗe mabɓe yeru jooni ko wiyeteɗo camɓen ɗo ko so tawi ko yidde dallinde wonde ndiɗo leydi ko minen jeeno dalilu nanɗon minen gawno ɗeɗo len nanɗon daari ɗum kam wona gawƴal wona haydara ko leɗɗe nanɗon daari hay so tawi wonko debbo caɓaro ɓeydi hen gorondi kam guesa ba ko kamɓe mbaɗi soɓe gala kayitaji maɓɓe wokoɓe golli hinanan kamɓe gollina mantini ɗum ɗon koɓe mbaɗi ɗon ko ne wawi wonde wonande ɓe seedan fakal kamɓe ji kono laamu so a heɓla taw yiide ñawdude ɗeɗon caɗe ɗeɗon ɗum ɗon mataw jotodiri ni koye dawrugol laamu do banggue kuftidingol ko yowiti e holno gotagu guendi hande holno matirte e leydi ndi caggal caɗele kawranoɗo ene dumunaji ɓennuɗo ɗo e toñal gueji mbaɗanoɗo e nder leydi guilay loppudigol kaake janel loppudigol leyɗele janel taccingol yimɓe ko nandi ɗum noon firti ko laamu so a raw heblanade huccidde e ɗeɗon caɗele ha ƴettaɗe taccudeɗe yawtude eyyi kono noon mataw ɗum ɓe mbi mata ko hirat tan kono ma wod nde weeti ɗum noon eɗen jakori tan kam laamu ngu yimɓeɓe kam fotani woppude haqqeji mum neɗɗo ko jogue haqqe fotani woppude foti tan ko nangtade hen kadi yo ɗum jarana ɗum foof ko ɗum addata ɗum heptude haqqe mum ɗum noon ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗe foof kam nanɗo henne kese garɗe ɗe ko faari affaire Darel Bar ko faari affaire Thiambel ko ɗum caɗele bon hay Darel Baka ni aɗa andi waɗi caɗele mawɗo leydi o yehin toon won yanoɓe yidde hollide mettere mumen e ɗum naajum won hen caggal ɗum ni mataw nangga mofta caggal ɗum goppira eyyi ni kam no jirumi mawɗo Dio mbiɗa sikki mataw ko ɗeɗo caɗele ɗe natti wawde lijitade to banggue loiji e laabi e yahde ñawoje yettinde affaire nde no hannirta ni mataw hanti jofti tan ko mbaadi kuccodiral hakkude jeytakiniɓe ɓe e jeynoɓeɓe kañum mataw laamu ko ɗum yiɗi saabu ɗum so luural waɗi laamu ari ronkama yo ñawdu ngal ɗon luural firti ko mataw kañum yiɗi rendinde yimɓe yiɓe yiɗi ko pelɓodir mataw ko ɗum yilto tawde woni ronkama yo ñawdu oɗon hagge kadi hunde ne labti onon ko onon gadduno gartirno jomumen on toño ɗumen gartirɗon ɗumen nde gartirɗon ɗumen mbiɗon ɗumen ko son gaari haqqeji mon foof mon keeɓ mataw kay haqqe diwata e baɗo guesa ko min jeyno tottire kam nde ɗo huɓere ko min jeyno tottire kam ndiɗo jawdi ko min jeyno tottire kam walla ko nandi hen ɗum noon ko ɗum foti wonde ko wawi hen wonde foof jomumen kam to banggue saria to banggue ni hayno rendo ngo yuɓɓiniri e to banggue hande weeyo to banggue démocratie no siforini jomumen kala ko haqqe rokki ɗumen e darade e haɓtade ndeɗo tongengue foti ɗum wadde pori salade guese mumen tette camben naade no pori salade guese mumen yo tettirini ɗum noon so tawi ko noon noɓe mbaɗi hikka ni somo wuuri ari yoɓe mbattu noon somo wuurti ari yoɓe mbattu noon mataw so ɓooyi ma wat feere jiiɗa daña oromoɓe peyi oromoɓe ƴetti oromoɓe toyi kono noon haqqe mabɓe o kam oroɓe callo loppire e juuɗe mabɓe ɗum kam ko ɗum foti wonde e ngal banggal ko ɗum woni no pamrumi ɗum joni noon
heddi ko yimɓe ɓe hol peeje ɗi pori wadde haa mbaawa addande laamu teskaade jeyi mumen e dow leydi. Tawa kadi tawde woni laamu naɗo naɗo kam so wone leydi leydi ko laamaadi awaawa wasde teskaade laamu. Il faut ko teskoɗaa ɗum. Ɗum noon hol peeje ɗe ɓe mbaɗa haa nguuɗoo laamu watta darnana ɓe walla laawɗinana ɓe ko ɓe njeyi ko. Ɗum firti ko aan aɗa joginoo leydi, leydi ndi jogiɗaa ndi aalanaa ɗum kayit, aɗa rema hitaande fof kono ɗum natti wonde garanti, natti wonde dalil, natti wonde garanti tawde laamu no aawi arde tawmaa heen ɓegil ma. Ɗum noon firti ɗum fof jogoɗaa kayit. Ɗum noon yimɓe ɓee pori ko miijaade holno mbaawata dañude kayitaaji kono laawɗinana ɗumen dagna ɗumen jeyimumen o. Ɗum kadi ne jogii ne jogii laawɗi jogii laabi mum. Aan aɗa joginoo ngesa walla aɗa joginoo fal walla aɗa joginoo sardinge ko nanndi heen. Nde peewnataa ɗum yene nde ni payiɗaa koye ngesa mon wonno ba tawruɗaa taane taane tawritaamine ko nanndi heen. Kono noon alaa kayit poɗɗaa ko ƴettude mbaaɗon ngesa ba njogiɗaa no waɗi harale noddaa ɗumen meetano maa ngesa baa njaajeendi mum e fof mbaɗaa anndi dossier maa no waɗirooɓe no yimɓe ɓee mbaɗirta ni. Ɗum firti ɗum firti ko arat joɗinaa ɗum e laamu mbiyaa aɗa ñaagii yo ɓe tottiri leydi ndi e mudda aɗa anndi ndi no ko daawi ɗiɗi waɗte annde ndewaa ɗee ɗoon daawi aɗa ñaagii leydi ndi tottireede ɗum e mudda totteɗaa ɗum pour kuutoroɗa pour kuutorɗaa aani koye kuutorgol ngonɗaa kaa joginoo ɗum aɗa golloo so ɓe tottirɗina e ɓum ndagniɗaa. So a rokkaama oon kayir noon jokkaayi golle ɗe ngollannoɗaa so ɗe jogii kattannde. So a alaa kattannde ne ndaaroyi kattannde woni ndaarde kattannde ko yiilaade financement ji mbaawde waɗde walla renndinde yimɓe ɓee gooto fof wooda ko addi ndenndon mbele oɗon mbaɗa heen haa dañon liggore ɗum. So rewiino laawol nii so hawriino e laamu ngenndiyanke goƴaaɗo ngoƴa yimɓe ngoƴa ɓesu ko kañum fonnoo kala ɗo yii neɗɗo no darii yidde remde ne darii yidde gollaade wallisu ɗum. Sabu ɗum laamu so wii wonde kañum faandaare mum ko yidde waɗde feere mbele yimɓe na ndaña e nguura ko yoni ɗumen ko yoni ɗumen e ndeer nguura. Il faut koto baŋnge tabitino hollira ɗum woni hollirta ɗum ko remooɓe mballee aynaaɓe mballee. Sabu ɗum so goppiraama e koye mumen alaa ko mbaawi karallaagal kesal ngal kaɓirɗe kese ɗe e jawɗeele ɗe ko laamu waawi rokkude ɗum ko laamu jogii ɗeen doole walla so laamu waawani rokkude ɗum ko kañum waawi yiiloyaade yimɓe waawɓe arde no mballu ɗum. Ɗum ɗoon nene ƴeewee tawa aan jooni so tawii a yehii a waɗii oon kayit a ɗaɓɓii ɗum a wonee gollaade a waɗii sarriiji kuumno mbiyaaɗi hen ɗi caggal ɗum so ndeen yontii naanna dossier maa kadi pour rokkeede panndugal. Rokkeede panndugal ngaal nii ko aan wii aɗa anndi ko anjii anani kono noon ko jooni ko laamu ko nii wii ko laamu wii koo kadi a waawii ɗaa ma ndewtarano ndewaangol ɗoon laawol haa keɓaa kayraaji so heɓii kayraaji maa kadi a heɓii leydi ma heddii tan ko ar neɗɗo wii no jogitoo haqqille tan min ɗoo ko leydi am ɗoo ko leydi taana men ɗoo ko leydi jaata men hay gooto waawa ittude mi ɗo ahan hay gooto kay waawaa ittude ma ɗoon fotaani ittude ma. Kono noon so a hawre laamu ngu wonaa laamu nuuɗɗum wonaa laamu dengu laawol laamu toowɗum ma itte ɗoon kañum ɗum mbaatoole alaa ko mbaawɗaa heen. Ɗum noon e ngal banngal yo yimɓe ɓee tesko mbele ina mbatta haqqillaaji mumen mbele ɗum ina waawa gasde. Eeyi daawal gonngal ngal ko no liidi foti tiikkireede to baŋnge laawol to baŋnge kayitaaji ɗum ɗo to baŋnge laawol tan kam no meeto ngol e heɗi ɗi ngoni sarɗiiji walla heɗi ngoni eɗe ngoni geɗe maakooje haa laamu jogo hakke tiɗtude leydi ndi heesno rokkiri ay sinno koto baŋnge dumuno walla to baŋnge eyi so tawii laamu so tawii kay no rokkiri nii fawii ɗum ko wonde jeyi o kañum jeyi tottiriima e mudda haa fawii ma sarɗiiji yaa waɗ a waɗaani sarɗiiji ɗi no jogii haqe teedde woni teetirta par ce que kañum jeyi teedde ndee noon ko arat hollitmaa wonde ko winmaa ko a waɗaaki. So yiɗii newnandema no waawi rokkudema hay so lajal gonngal wiimaa
ka wadani ko wadum do hitani be dum munyanma sa wadani ko min luptino dum gam non tan tetire ka yaa so be jetti ma e ma tan min dan ma hudi be leedi min kepti am baa wadande ma kayet gonde leedi ndi min kepti ara wawi arde kadi ndiya min ndi leedi ndi pundi non tottirde me mudde mi wadi hen jawda jonno halno batten mi biata ala ndi jawdi ka e perdi hay ko fuddi ma wadi hen perda tawi a waɗino hen kanoji walla waɗino hen diguetaji walla a sodino sima fewni ɗum ɗo ɗum kam a perdat ala fof no mbawɗa ɗum heɓirde ala fof no mbawɗa ɗum heɓirde anani ko ɗum kam woni ko no sari o wirni anani to banggue no heptirta leydi ndi tottirno e mudda taw jomum nani sarde ɗum kam woni ko ganɗe en kalino en jowɗino seeɗa ko faari ha feere hay jeyi keeriɗo an ko jeyɗa fo saɗa jogui leydi aɗa jeeyi ɗum laamu jogui haqqe e fawade noon e dalillaji tawa ko heɓiri tetirde leydi ma ndi ko fawi koye nafoore ndendade ɓurtima nafoore wona nafoore heeri ndi laamu joni ne yiiɗi rewnude ɗo ene goudron e nokku tawa ɗum heɓiri feccidde ko leydi ma guesa ma e nder waalo e ko nandi hen tawa e nder leydi ndi kadi ne heɓori wadde hen pongguji ko yaaji ko ganduɗa a ɓaɓɓiri ko heewi e leydi ma arata wima laawol kam ɗo machine aji ndewata ɗo oroji ndewata kadi laawol ngol ko nafoore yimɓe fof saabu ɗum ma joktu yimɓe wonnoɓe e jokirɗe ko nandi hen ɗum ko nafoore ndendani ɗum noon ndiɗo leydi mbeɗe terna ɗum e juuɗe ma ɗum awa salade kono noon kono yima taw ne foti lumtinande ma dokkeɗa ndamordi ɗum firti ko ma laamu lumtinan ma hunde eko ƴette ma ko kadi ko lumtingol tigui rigui wona fullude hen ala ko lumtinantuma ko tigui rigui so tawi ko fodde 5 walla 10 hectares ɓaɓɓire e laawol ba ƴewete ko 10 hectares hol nafoore nde joguino e nder gurdam neɗɗo eto ƴimmede jawdi tolnotode ɗum ɗo totteɗa anne fiɗɓeɗa jaaha goppa ɗum wonti han kadi jeeyi ndendade ɗum no wawi amnade gol tergol kadi no wawi amnade yimɓeɓe kadi yo mbattu ɗum haqqillaji mumen so tawi dokkama dalilu tan wadde ɗum ɗo ene waɗi ɗum terere ko nafoore yimɓe fof fuftetinde ɗum kam jomum wawa widene salo wone gueɗe baɗe mum ko ɗum kam woni no pamrumi gueɗe ɗe no foti yarude e ngal bangal mi anda noon so tawi kadi wonko laaɓan anima no fewi ruttade eyi ko jokkude tan e laɓtinde lorre ɗe lorre so tawi lorre ɗe noon goni lorre ɗe jotitirɗe e hono ngal lural par exemple gongal daral barke lural jotitirngal e mbaadiji mbaadiji no laamu wiyata ni hunde hutororo leyɗele taw koɗe jeenoɗe jeeyi keeriɗe ɗum ɗo ɗo so tawi woota to banggue loi o taw wooto ko woni ɗon ko laɓti ka takata jeenoɓe ɓe waawde toujours nantade ɗum ɗo addude kayitaji addude dalileji e nadde ñawore ma walla ko ɓaade laamu heɓti ɗum ina yiilo intérêt kutodin ɗum hono wawi eyyi joni mbawi yaltide anda somi faami namdal ma ngal tigui rigui kono ganduɗa kam ndiɗo leydi tetiraka nafoore huftidinde sa di won yimɓe no kaala mbaɗa jeengal ko yidde jilɓinde hunde nde ɗum ɗo waɗiraka nafoore huftidinde waɗira ko homme d' affaire ko neɗɗo jilotoɗo jawdi jilotoɗo gañaɗi jilotoɗo gañaɗi d' abord kanko wona nafoore yimɓe ɓe ɓe tawi ɗon ɓe o yilto o yilto d' abord ko nafoore makko kanko ko hoore makko ɗum yo labto
parce que won yahobe non na bada jeengal na jilbina hakillaaji miskine be na bi ala goppe so dum wadama den mon dañ ko ngurdu don badani ni mon battani ni mon badani e be ina jeey den leddi bi ata daña dum wonde leedi ndi so hutaram di wonta hanti ci leedi naftori hay sa society o yeyi janga jam heddo don leedi ndi ndi woni leedi nafori kono ko adinde leedi ndi wiyete ko na watte leedi nafore leboru hebori ñeccudi yo ande leedi hot jeedi problème ko do woni taw ko don fuuri ko jeedi leedi ndi taw so tawi andama be kettinam min dade enna dalil barkanaabe so kettinana ma hande wonde ndi do leedi ko leedi monde ono so be jidi ni ma taw artirde hakillaaji yimbe be ha ha jogo hen holare goor fof ari holli ngesa mum do woni wadanama hen kayit jogim dum lati mbede yenna darul barkanaabe calotaa gaddudo karalagal yidde liggaade leedi no calon e calotaa ko dum kambe kay be cemi ko hunde nde wadde tan ni bere ono ngari anda ko jeydo leedi holmo jaa leedi gaddon neddo min ganda do ummi tan yo heptu leedi amene liggo ko dum woni ko be cemi dum yo laptan yimbe dum ko dum fori an dum non yo ande gol do kettugol leedi badetengol joni wala ganniyengol wadi ede to bangi dal ba wana ina fore ndenda ko ina fore homme d'affaires mo ganda jilo todo ganya janal ganyari ina gasa ni kadi taw wonbe wallude mo haa hebe leedi ndi kanyum en won ko ndanyare na gas dum non firti ko nafoje joom en kirti ko wana nafore bismu na wana na fori diwan dum ina fori laptude ko dum jinni andas taw ko dum jinno da nam lati ko yo laptu e ngal ban e won non tan ko hin heewi halul laji di mabbe ne e to tobbe dak ind jeegul leedi ndi e odo e be jogi mabbe ne dal laji tan hunde di kutorto wa halul laji tan kam mbayin heddo non ko bele ko gonga ma wala di gona dum kam ko eh ko dum lan tan woni ko jinmi wi dama ko kambe so abe jidi ni yo karallagal kessal ar yo yimbe wadbe be gandaani jogi jawdi na ngara ni go leedi dum ko woni majarin kon non kan yo be darono taw yo jey o laptu taw ko dum be fonno adorata yo jey yo be darano no be daral barkanaabe kambe yontaabe hohobe haalobe jido naaluji be yo be dar darano hono remobe miskinabe wodbe daral barko yo be darano dum en yo laamu hittinan dum en wonde jey o ko jey mum en rokka dum en kayraaj caggal dum don non so be mbaawi wadande dum besmugo e miskinabe miskinabe calanta ko wonde be yo ngar liggo taw koy kandigal e nandiral holno liggorto dum ko min nañare hen holko nañata ko non fori yaarude ko wadande kam haade sikki kam so be mbeedama kayitaaji wona min mbawa saltare keesi dum hantiti leydi so be mbeedama kayraaji be be jenanama hankan ndido e leydi ko jey mabbe tan be jabata be calana be mbaa dum salat taw be ngoni be ngala dolle no be liggori be jii neddo no jogo dolle na ara liggo mabbe jaba haldude mum kon non firtane ko be jaba tout prix c'est à dire ko non adir fo ala en kalda tan ka eru kuma ngesam ada ada gasoil ada ada kaja ada ada kaja mbele so laamu hiptinani rokkibe kayitaaji hiptinani be jeyma do keeci dum laamu on hore mum tawa tuhnake e jom en leedi be ina waawi e sabu yiide muɗum intérêt gonɗo e kam hutarade ngalu muɗum pour ligginde leydi ndi mbaɗinam ombo wawi waddude mabɓe muɗum accord tawa hibbitake ɓe tawa puukni tan koye intérêt gonɗo ɗo wadda e mabɓe accord walla waddata accord ɗum homme d'affaire garowo ɓe mbadda e muɗum accord tawa ni tuknade tawa ko ƴeewde tan intérêt gonɗo o hen tawa hibbitake ɓe dokkiɓe kayitaji ɓeɓe keɓe dokkiɓe kayitaji wadday oga accord kono noon taw accord o ombo tefko maslaha maslaha mboni fouro foti dañde e kutorogol leydi ndi ayi wona ɗum foti yaarude so tawi o heptin ni waji ɓe kañumen jeeyi leydi ndi ko adi nde o yahamo haaldo e goɗɗo ko yo haalde ɓen taw
hawo nandire mo aha leydi ko leydi mo wana leydi lam ko leydi mo joni non leydi ndi on baadu liggaade min mi dañani mo neddo na waawi liggaade ndi adda kabir li gondi joni non so tawi dum na feewriti on leydi non ko leydi mon de dum no feewriti on mbedo waawi addude on joodo joodo don mi joodo kalden ƴeewen hono leydi ndi gollorti ko non foti wonirde kono wona kay amo yaamo fewjide e yimɓe jananankoɓe e dow keeceje e jomumen tawatina ko noon foti yaarude kadi neɗɗo ko gonɗa laamɗo laamɗo ko fof ko joguiɗa doole doole ko fof ko yimɓe laamiɗa ko yimɓeɓe laamiɗa yimɓeɓe laamiɗa nde noon watto haqqille ma e ko jiɗi ko cooɓe intérêt ji mabɓe kono awa wiide aɗa laami yimɓe koko wela komo bella tan parlita e dow muɗum wawa wonde so tawi woodi wondene ma wonɗo haali jutta jutta laamu laamu ko gooti tan anda he ngu ganduɗa ko ha bada tan ngun sirtata ko gootu ko ngu allahmu kono laamu ngon ngu wawa wiide ne jogo ɗen doole walla ɗen kattanɗe tan tawa kañum laamorto tan tooñam wawa wonde ko ɗum jinnomi kam paama ennen noon enen foti yaarudi joni noon so tawi en ettima hibbitanade ɗe jewte mbaɗaɗen foto anno miɗo sikki nde foti wonde yewtere meɗen lamsorto ɗe ɗeɗo jewte ɓe mbaɗaɗen e saria jeylinde so tawi en ettima hisɗitinande yimɓeɓe seeɗa ko jewtuɗen ko e ɗeɗo jewte tati fof en ettimaɓe ɗum tongande eko ɓuuri ɓurɗa fikkade ɗum ina wawi amnade saabu ɗum joni na wayno en keeɓi haalde saria mo ganduɗa jaltino ɗoɗo hono jeeyi leydi on ni koye dumuna ɓoyɗo guila 83 koye laamuji militaire en arno na wayno kadi décret ji pawima hen décret battinɗiɗo e hoore mum on kam ni ko 2010 waɗa on kam mata koye laamu gonngu hannde ngu ko ngun memti oɗon en décret ɗum noon firti ko en kaali ɗum ɗon fof en pacciri gueɗe ɗe fof ne jarata no wawi ni ma en kaldani fof saabu ɗum so en mbino eɗen ndewa tan kuulal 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 no wawi ma e juutɗo ha ɓurti ne gasa ni kadi taw yimɓeɓe natta wawde rewidade eno kaldi ko ɗum tampa eyyi tampa walla ni mbasatan rewidade saabu ɗum jomumen kadi ko joom haajuji en na wawi wadda ko daɗɗi ɗumen hen eko nandi hen ko ɗum waɗani en wiide tan eɗen mbaɗa ɗum no annama doogue ni tawa doogue ɗe ndendini ko gueɗe kewɗe e nder saria o tan paccirireni ɗum ɗon enne noon ko noon etiɗen waɗirde e nder ɗum ɗon noon en etima pongguɗe ɗum e surtout etade fottude hen bindanɗe ɗe ganduɗa yimɓeɓe no foti wattude hen haqqille no wawi tawa so tawi yimɓe poi potti ɗum mbattiɗo hen haqqille miccima hen ko nden mbawata tigui rigui famde sari o paama e sari o ko wawi yaade e nafoore mumen mbawa daranade ɗum paama e sari o ko lorata nafooje mumen ko wona nafoore mumen mbawa kadi daranade beele ɗum ina firto no wawi amnade saabu sariyaji ne pirte kesɗitine kesɗitine enen joni foti wonde darde men ko saria gonnoɗo koyo memte yurnite yo yurnite o memte woni o memte ko wooda ko moƴƴaɗe itte e makko ko fewi ko tabitine walla gueɗe goɗɗe moƴƴe nattine e makko min kanko noon jirumi ɗum won peut être miijotoɓe wonde saria o dal foti tan ko werlede waɗe e poubelle min ɗum wona miijam miijam ko saria o ne waɗi gueɗe gueɗe moƴƴe waɗi gueɗe moƴƴe mbawɗe naftude ɓesngu ɗum noon ko yo yurnit yo memte ko wayna eyyi ɗum e nder yewtere nde foof mbe sigi en kaali hen en dokki hen peeje men eko nandi hen ne wawi kadi e nder tongole ma wor ko peññinɗen e ndal bangal eyyi mbiɗo teski kam ala yiina e yewtere meɗen yawtunde a wino wonde fittandu wonnondu keeci oɗo oɗo sari eyyi ettade yewtude ɓurodire gonɗe ɗe e nder eyyi ɗum en kaali ɗum bon mi anda so ne jari ruttanede kono e oɗo saha kam ko yidde tan yaltinde
hol ko padden fotude e der ko jewriden do ko e fotude e der hagile mu padden jogade e der jeyleedi wayno go ma dum wonno annama tobbe fodde e ko tongumi do fodde tobbe jeedidi kam ma war kalmi hen ngal banga adani e der sabbiji dokirgo leedi eden fodi so tawi leedi no rokire ko laamu hiisi wonde ko leydi mum ko na anni rokkirde dum ina fodi tintinde yimbe fof wonde leydi ina hobi rokkirede kala jiddo wullitaade wonde leydi ko leydi mum ero addude dalilaji mum no hollira e der sari oni dum wana dalilaji tan kayit kono dalilaji goddi dum godi sari o gan neptin dum tawan na waa hollirde dum teska non e wodo sa ko yoga e remobe mbaawa windude e jangude anan ko dum wadi han saaji hunde na afficher wala goddum tawabe tinani e te hay communiquer ji badefeddi e radio ngam habrudi yimbe badete ko e safarore wala e farasi dum no firti ko half plat jolf wala soniki ko dawada dum faraani won dum go no firti tested didi e der dalilaji dabbirteedi remobe ngam tabirinde jeemumen kayraaji jeel buri tiide hen ko dum be buri dabbirede yo kulli kayre jeel jeel ya addu kay ko no hundira wonde wala jeel tab sino anji ko ne dum teski bilay jamaam tuba kure ko leydele seeda bindita dum firti leydele seeda jogi kayraaji walla hay jogi be on sa kayraaji ko dandinobe dum nyaawara leydi taw enen jeede en lurde leydi nyaawden sari nyaawdo nyaawdo wadan ma kayr dum wana kayr jeel kon non kam ko seeda faal na wayno ko seeda ko dalli no mbawda hulli dum kadi ina heewi hutoret so wana dum ko won law hoobe walla mawbe tribiji walla yontabe be ngadda ina kabbondirno e tubakoobe tubakoobe mbadan dum en kayraaji ngal bangal gedel torbel ngel ina jeeya e hujjaaji laamu ngam tertude leydele janet koko be noddirte indiras ko indiras no indiras ngamda ko kongol arab ma raw indiras debi firtude pular ko leydi maytun walla leydi tan goppandi jomum yotti dum ko ne tolno duubi sappo be mbiyata ko didon leedan leydel hankan jante jeew laamu sa jodi ma duubi sappo ha ligaki leydi ma leydi nyaatundi e nyaatundi minen kadi mi jeta ko diwtude walla ko nandi hen sabu e der kulal deena e sario e tongode mo sario mo kalde no wiya ko leydele diwtude jeya ko jeelam heddi non ko holko nangirte leydele diwtude taw do ni eden gaddi gila e kirale cabande jeedi ko yor bongo gonde no wadi do tobani do ilani do tobani do ilani kam ina yo wala alay sagu leydi dum diida ni nyaat ko dum wadi gese wal ilan hay poade ndiyam lati yettade mo nden adan hay poade ndiyam nana non de aduna o weli de dum lati taw kadi poade de won hen kadi ko leydel gese jeenot dum non ina adana yoga e remobe ni e odo sa udi ni pay gureteur sabu dum lati dande do golli ne jilo kanyume ne no ngurdi ngoppa dum dum non bele den leydel kadi ki sorte ko indiras wala ko nande dum non net lawu no fori labbisinde dum e der sarwi mum dum fofi no waɗede ne mbiɗa ni dum jeere geɗe mentereɗe e ngal banga ede dum addante mi jaade wonde dokkirgol leydi ndemateri rokkere dum tan ko aldum sabu sarmiji ɗi laamu heewi fawde mum ko sarmiji ɗi ngadda miskineɓe mbawa ɗum humnude e ngal banga kayraji ɗi dossier ji ɗi ko ma ƴoccana ɗum ma ganda ɗo rewe ma ganda ɗo rewe neɗɗo huma binde noon mo janggani windani ɗum ne sattira ɗum ɗum ɗon ene kadi ko gueɗe poɗɗe newnede e nder dokkirgol golle ɗe beele yimɓeɓe ina mbawa tigui rigui wawde andude hol laabi ɗi ndewat ha mbawa dagna nde leyɗele mumen gueɗal jeeɓal ngol hanno ko laamu so ina rokka leydi laaɓe taw ko kam jeyi leydi ndi ko ɗum waɗi e miijo amen fonno ko laamu adoro taw ko wiyete windi ko leyɗele foof ƴetta tan dummunna hayso duuɓi ɗiɗi hayso duuɓi tati waɗa recensement yiilo karallagal so avion ŋaji yiiloto so géomètre uji rendina ɗum foof yindita leyɗele ɗe kala e nder windinde leyɗele ɗe kala nden ma serdu
ko jaya hen ko je kiri do anani ko woni hen je mo ganda way hisere ko je ndendal nden non salamu yidi faa juude mum ko heddi ko yidi faa dum non hankadi dum do ko min je kono dum do ko onon je wara non carte e cartographie dum do ne fo wade halat windire ande wade registre du foncier na anda ko lamu je na anda ko jaa je kerib na anda ko jaa wana je ndendal no mbirden gedde din domaine privé de l'état o ande dum woni je lamo ciurgal mo min natugo domaine publico ande e ko wiyete le domaine privé kadi taw dum ande je kerido ko yimbe je go fo ji ande dum don ina moj taw ko dum fonno adade dokir golleji kon non kambe be ngadoraki dum be ngadori ko de sari o yaltir dum woni ko rukirde ni taw ni anda holko lamu je holko lamu je ko wadde je ko je dum addi jibru mawdu hankadi go fo way tan kono kono jiro way tan no jiro hunde jilbi han tindi jilbi dum do nen ko anda jeeda hunde kadi e dalilaji lamu rokir rokirno wonde ko yinde wadi dum yidde heptude leyden de ko ngam liggade dum ngam habade heege e ngam addande yimbe ngur dum tabitaade sinori yimbe be nde loppitena leydele mumen de leyde de gollam golle laptude karallagal kessal addama hen ngura watti dañede heege yalti e fous nden ma furankoɓe gotata calota ko leyɗele mumen kepte ko ɗum waɗaɗ rokkiraɓe leydi ndi foof yoga e mumen gollota ko leydi ndi yoga e mumen ni batti ko o yeyde leydi ndi neɗɗo ara ne jogui hande miijo mataw so waɗi ndemana ara sooda ma leydi jeeya ɗum million ngaji ɗiɗi million ngaji tati ca cawa kalis ma jaaha lawol mum kañumne wona ɗon hen saji liggo hitande walla duuɓi ɗi daña hen hen ko sikkuno hen ko woppa leydi yaaha lawol mum taw leydi teetama e joleydi leydi berji ndi ber ɗum farano wonde ɗum noon firti ko yakorano ko dañaka ɗum noon firti ko leyɗele tawtama tan e dow fenade joomumen keptama guura ha joni heege nan wata yimɓe ɗum ɗon ko hunde kadi ne ganduɗa wona hunde majje kono teguiri ngal dow foof ko miijo laamu joguiri hande e yidde wadde leyɗele dowri e juuɗe julaɓe ndema ko wiyete hande agrobusiness ko nattawi haadde tan e leydi waalo e pooɗe kono ɓen ɗaɓɓatani hen saji ujunnaji ujunnaji hectare uji to banggue jeeri hen saji ɗum nawara jeeri nokkuji durnirɗi nawara hay guure ɗum woni ko meroto hande Dadel Bakka ko ɗum noon firti ko hankkadi ɗum ari koye bujikaki ɗum ko hunde nde ganduɗa foti ko teskede e ngal banggal ɗum so jokkiri ni ɓeydata tan ko caɗele hakkude gondigal yimɓe e nder leydi koddigal yimɓe e nder leydi ɗum addata ko caɗele mataw e oɗo saha joni ɗum huftidani tan kono noon nokkuji fo sahaji fo a tawata hen caɗele ɗum ni fuɗɗi guila 91 yeru nden ko wanno ko wanno silla ko toon ko leydi jannandi loppitano kadi nden kadi ko debbo de rokkano leydi ndi debbo cawar rokkano leydi ndi ha ɗum addi warmo neɗɗo garde fellirtoɗo neɗɗo goto silla ɗum ɗum waɗi to jiidani noon no nokkuji goɗɗi ko wayno mi rokka yeru joni ko wayno gurdiaɓe ɗum ne koye diwan Daril Barko e on saaha kadi ko leydi kadi itta rokka yimɓe ɓe ganduɗa ko arani en ganduɗa ko ɗum gummi kadi ko leyɗele janale gonno e on saaha saɗa siftora ni ha ɓe nangui fawneni yimɓe hewɓe ɓe cokoye ɗum elen gonnoɗo nden député ɓoggue no wiya kebbaɗum ndey junggo mum heela hen saabu ɗum o jeyano ko ardiɓe salinoɓe loppirgol leyɗon leyɗele e on saaha jorol wuuro wiyetego jorol ɗonne kadi ko noon ene waɗi ɓe gari ɓe mbiɗon aɗa ɓe loppita yimɓeɓe firti ko ɗeɗo caɗele to banggue jeyliydi yaga ina yaani ha guuboyo e gueɗe politique e gueɗe renda e koddigal hakko ɗum ɗoni eyyi c'est à dire ko fuɗɗode nde kam maaro joomumen calloraki politique calori ko kake men ne mbiyen tete ko ɗum callori saabu ɗum hande Daril Barka haɓeteɓe ɗon ɓe wona landa politique goto ko hay landa jeeyaɗo e lamu nan hen
woné mabbe nangaro ne jayaade woné nangano be ñande do daral babe woné jaa ko e parti IFR laamu parce que djoumir ko ko kaafi mon woné terre do ñorol do ne ko non duwano be mobbi ko wuro fof nayabe yarobe duubi chapande jeedidi be yarobe chapande jeetade ko nande fof nawa ciogo a elen sabu dum darima tan bi ko leydel mum tetara ko ben jalto tan bi ko hay gor hebran li gadde leydi mum darina jaran dum en hen wudde fof ay ndi don leydi kay ay Allah dandi be kam ndi sindi li gak ma raw retti hen ni ko hay dokkanodo kanyum e hore mum wi hankadi yafin dum ko non so reni so hufti dini fecci ko pelbondiral hakkunde leydi adda so wodi chaabi dum saabi dum ko lam dum non e jofirde bandiraaɓe sehilaaɓe en mbawa sowna hesɗetinde jettor men faade mawɗo Diom Mamoudou garnoɗo fewande en e faccirande en saria jeyi leydi yo Allah sellin doole walla en e wawde famde hunde nden hannirta ni ko noon jettinirten kadi jettor men faade technicien ji meɗen wonɓe to ɗe kaɓirɗe hen balli en ha yewtere nde yarino hannirta ni monsieur Bertin gonɗo to kaɓirɗe to on jarama bandiraɓe Altine Faɗa e oɗo saaha kadi on jarama